Bandiraɓe musidɓe tedduɓe jam wale mon alarba sappo e ɗiɗi lewru octobre 2022 ngari humnude oɗon aadi mo Pindi TV fiɓodire nde fulɓe addan ɗon hulko sifa kele gaden jandi leydi Sénégal yoga majji ngari e natal makko kanko sokhna Aminata Touré Mimi hena wayno noon on proposition de loi mo waɗi yoga jandi leydi Sénégal koye ngal ɗon kullal ngal Mimi eɓɓi ko hen tigui ɓe garti oɗo subaka alarba. On proposition de loi jalkitama wi non ko jayndiyankoɓe enquête wayno noon hewɓe mabɓe holli tigui ko alhaali dewrugol woni sababu wonon suho debbo ganduɗa tigui hoccingal ɗon pellital yidde habde président Macky Sall lien familiaux et gestion des institutions ɗum tigui woni ko Mimi Touré wiya fammina walla mbiyenna ko holliten prenen paccinen bandiraɓe holko saabi tigui Mimi Touré haddi ngal ɗon pellital ngal ko wonde hay goto toɗɗe hay taw kay ko jiidigal saabi tigui en toɗɗe e nder tigui ɗeɗon gollorɗe nder laamu ngu kono kay hay goto tigui jeeɗo e ndiwɗon laamu walla mbiyana takkunde ɗe président fotani tigui toɗɗede walla hokkede poste mawɗo ɗum tigui woni kongi makko yidde makko on proposition de loi woni mo yiɗi nawde to assemblée nationale ene wayno ganduɗa tigui Elimane Kane hoorejo gomo Lix Africa soutien kongi e wiide makko oɗon walla mbiyana on proposition de loi ko politicien kono de ko loi tigui moƴƴo e nder dunde Africa ɓe mbi ko Forum Civil waɗino déposé projet de loi baɗo noon kono kay ala to hoomi ɗum tigui woni sifi ɓen jeynenkoɓe enquête le quotidien de Madiambal Diagne arti tigui on loi mo Mimi Touré ɓe mbi ko nguɗon gomu kaɗona landa parti démocratique sénégalaise ene wayno jaggani jungo on meɗɗo wonde hoorejo jagorɗo leydi Sénégal sokna Mimi Touré Mimi crée le passif ɗum tigui woni ko tawete hello mabɓe neeɓo ɓen de lundiɓe en jagguinimo hullude tigui Mimi Touré ine gonga mumma ɗum woni ko sifi nde ɗon jayde quotidien le quotidien l'observateur nde Youssou Madjiguène arti tigui kaɗon haala kono kaya e on gardiɗo groupe parlementaire Benno Bokk Yakaar woni Oumar Youm ko guiɗi suuji fade Mimi Touré sa proposition de loi est la manifestation pernicieuse d'une discrimination mettant en danger la cohésion sociale o wiide makko kanko Oumar Youm ngal pellital wawi addude ko jibru kono kaya cekkede adda tigui fitinaji ɗum noon yo Mimi joƴƴine wiide makko kan woni tawteke hello neeɓo ha jeeɓo nde ɗon jayde l'observateur kono on meɗɗo tigui wonde hoorejo jagorde guiɗi ɗo wonde hoorejo jagorde laamu président Macky Sall Abdoul Mbaye arti hen e wiide makko jabata hay goto tooñe je n'aime pas l'injustice d'où qu'elle vienne mi yiiɗa fenade mi yiiɗa tigui tooñagen to nde wawi ummorade foof e to nde wawi fawede foof komi kaalowo ɗin ko kongi makko kanko Abdoul Mbaye nder ndeɗon jayde Youssou Madjiguène Sud Quotidien arti tigui e oɗon loi amnesty fade Karima Meïssa Wade wondude Halifa Ababacar Sall ɓe mbi ko pellital ganduɗa tigui bawgal addude haalullaji kewɗi kono kay ganduɗa ko miijoji kewɗi miijoji certuɗi ɗum tigui woni ko tawtegal ɗon pellital Djibril Gning directeur général de la pacte membre e oɗon nden fedde wiɗende gradé ko soutien kongi alhaali on loi d'amnesty fade Karim Wade kame Halifa Ababacar Sall holko wawi jibinande ɓeɗon ɗiɗo worɓe ɗiɗo kono kay holko battinte mabɓe so tawi tigui on loi d'amnesty wotama fade mabɓe ɗum nde woni ko sifi ɓeɗon jeynenkoɓe sudde e oɗo subaka gudditi hen jayde las ɓe gatti koye ɗeɗon caɗele tawteɗe ndeɗon gollorɗe leydi Sénégal ɓe mbiyete ko la poste ene way noon oɗo saaha koko jiiɓi koko wuli jaw hakkude oɗon poste e nguɗon laamu leydi Sénégal saabu ay lewru ɓennuɗuɓe keɓani tigui ɗum ko wiyete salaire uji mabɓe kamɓe liggotoɓe to poste woni sababu yaltudeɓe deƴƴere mabɓe kono kay yaltude seppude jaggodirde ɓeɗon tigui dadiɓe ene wayno poste noon e oɗo saaha koye tampere tigui wona saabu koppereje kewɗe e wiide mabɓe koko ñami ɗum ko Siré Dia on tigui meɗɗo ardade oɗon poste oɗon tigui ganduɗa ko en koppereje naname cukkiriya kan haala woni tawteke nder jayde le réveil ɓe garti tigui oɗon ganduɗa tigui poste ɓe mbi so rentaki ene wayno kene aboye ujunaji 5 liggotoɓe oɗon poste kañumen kala ma mbasa ndeɗon golle moon walla mbiyen dutto e chômage hunde nden jiɗanani ɓe kono de ɗum woni ko sifi le réveil journal ɓe garti hen e wiide ɓe Siré Dia DG meɗɗo ardade oɗon poste ganduɗa tigui ene wayno ko kañum rewete walla mbiyen oppi ñamade nde 170 milliards koppareje CFA ɗum saabi caɗele kewɗe nen teske nder oɗon poste mo ganduɗa ko leydi Sénégal ko adi tigui omo yaha to LONASE kanko Siré Dia wiide mabɓe kamɓe jayne koɓe le réveil o oppi tigui kene tolno 180 milliards koppareje CFA woni sababu ndeɗon sattene nde ɓe guuri ganduɗa tigui oɗo saaha poste noon ene huccite ganduɗa kay déficit walla mbiyana maŋakre 32,8 milliards beele Abdoulaye o gonda ko Baldé Bibi Baldé o patta oɗon poste waɗa démissionné ɗum noon kan haala ene tawi e nder jayde ganduɗa tigui l'évidence oɗo subaka ɓe mbi ko Bibi
Bibi doit-il être limogé mbele Bibi foti ko riwede sababu tigi odon crise tawtedo toto groupe La Poste be cifien e mbadi kubtidinde kono jeynen kobe l'évidence gartiti ko dido natanaji tesketede nder leydi Sénégal be mbi ko ben de wat bonien kobe ngandati e jaseji moen kono kay soppude woni nganda kay besnguli mbasa kala dumen foddeji moen ene wayno kambe kala be tewe nder lamor gongo be tewe tigi nder joh leydi Sénégal yadde natal on jagordo nde gede nder leydi e wiide tigi yo watto gilaje ngam kay gonka besngul leydi ndiya Les Échos article on gorko mo haala mum yardano do ataye mo sankare mum ganda ko besngu Sénégal fof soutinen kongo wiite ko François Mancabou be ngarte mbaadi kupti dindi kono kayya on procureur uditidi losko e ko yowite war godon gorko dossier non resnama on juge du deuxième cabinet woni Mamadou Seck ngam loske ande tigi holko yobi fitano on gorko ko radum go jane ko be Les Échos ngarte tigi ko yande don odon didon waktuji besngu Sénégal holto be mbadatum ko liggeeje wala ko golle wala ko doygol wala ko fiji be ngarti tigi ganda ko 17,4 heures par jour en wayno kanyumen kala ganda ko idon waktuji kala besmu Sénégal wara dum koy productive sénégalais ganda tigi 6,2 heures en wayno be ngarti tigi kala nyalawma socialisation e wadde carte e ko way non fijirnde ne heewi e wiide be don jeynen ko be Les Échos kono kay be ngarti e ngal don ballal ngal Ahmed Aidara wari faade kay ganda ko mairie mo geji way wadde tigi ngal don legal ngal geji way en wayno didon elewayi kala 5 lycée wondude sappo go CM kamen kala ekoraji wondude tigi tudde jangirde be ko kama bikuji kaye crioŋaji hay sakosaji fof de umrade odon maire ville de Guédiawaye Vox Populi odon subaka article odon compilation d'incongruités de mensonges gratuites odon livre mo gonda tigi bayi noma livre mo gondati bitedo l'alphabet d'une mal présidence les 26 suspects de Macky Sall on gondati livre ena addi salen hewde wala ben addi hallaji kewde woni sababu Oumar Sow jabtade tigi odon livre mo professeur Amadou Ka e wiide makko non dum ko fenande kono kay ko huune ne ganda kay hol sakkibe dum ngam windude dum don fade président Macky Sall o yonnan dum kanko Oumar Sow conseiller spécial toute présidence de la République le Soleil national article ngudon batu jagodo kono kay nen jonde jodo nonde ngam kay yewtide e tude peeje e ko yowite ngadam no gurnam sattudam do e der leydi Sénégal be ngatene mbadi kuptidinde en wayno holko eba didon mesuraji jettadi les propositions des commissions wi non ko be don jeynen ko be Le Soleil be peccime peeje ngam kay addude nganda kay ko peeje e ko yowitende don sattende ka don ngura sattuka do e der leydi ndi dum woni ko sifi be don jeynen ko be Le Soleil tribune ko mawka walla bienna bidi hande ko tongala adoyde tigi alhaali on Ousmane Sonko Adji Sarr ene wayno be mbi ko Sonko jango tigi ma hoccundire odon juge ngam loske alhaali Adji Sarr ene wayno on leader ma Pastef be mbi ko jango tigi loskete yeso odon doyen des juges le awjoji baddi fiute umrade tigi on Cheikh Bara Ndiaye ene wayno non addi tigi nganda ko kuli kewri on leader ma Pastef mele ma noddu tigi ben wondibe mum yo jaltu kuccundire ngudon laamu wala ben yo jaltu tigi doftamo no woruno e ndeto hitande mbele tigi ma wuru non walla mbiyen mele ma horeji Pastef o ya kanyum goto dum de woni ko tawtene nder ndedon jeyde groupe des médias La Tribune Dakar Times be ngarti ko yal khaliya dedon duneli men walla mbiyen didon duneli ene wayno non laddele men fofo coppama exploitation illégale des forêts en Afrique laddele men ko wayno Casamance ladde ngandati monde kono kay laddele dunde Afrique laddele Côte d'Ivoire fof ne coppe taw kay dedon ladde kala parna ko ceggal leydi ene wayno non ma addu serwende e nder leydi men den ledde ne coppene nawe taw jencudi besngu leydi ndi yanduma walla mbiyen leydel le janduma dum woni ko jeyne ko be Dakar Times ciifi hollide tigi loskoji jaltinadi hen kono kay dedon ledde ne coppirto ko bonande monde faade dunde Afrique kono kay ko basal mongal wawi tigi jibinande na no e sata njaay heewi wiide jeyndi stade ko kayre tigi udata damalla ben besngu leydi Sénégal fettobe men tawtebe toto tagal leydi kono kay be kolobaji mon kebi fartangi jeede onon UEFA Champions League Sadio Mané hande tigi ma huccundire odon équipe plus jeune ngam ko yowti odon Ligue des Champions e ko yowti ngal on dal batningal ko adi 8e de finale be mbi ko Sadio Mané fuddi mo tigi battade on Samuel Eto'o golle de wade e der UEFA Champions League Sadio Mané ine de don pele odo saha bandirabe musibite dube ko dum no wonno ko sifuro e kele garden jandi leydi Sénégal idden odo subaka ene wayno non tobbe kewde ko yowti on proposition de loi mo Mimi Touré e ko yowti losko ganda ko Ousmane Sonko kono kay yowti dedon cedele tawtede to posto ko halulaji jojjude kono kay ko hallaji be Sénégal de poti dum ganda tigi nyawdude ko yayi ko ci so tawiti
kongi mon gonata battindi onon goni odon posto miñira mon e mawnira mon e sukabe mon bibbe mon kanyumen kala liggoto e odon posto wadde bienna mbele o ganda ko Bibi Balde wada démissionné walla bienna mbele dedon cadede ko lamu ngu furdum nyawdude sabu ko joman galleji do to hawre e ouverture école wona tuma mo ganda tigi ene foti yede ngakkende wona tuma ene foti ganda kaya liggotobe ne jodon jobaka sabu ko joman galleji joman bibbe ene foti tigi nawde bedon bibbe école aji mon wadde men ko yeew ko yacci bandirabe e Pindi TV yebian ko be Pindi hol solution mo jogi don eko dedo cadele tawtede toto poste holno jiru don dum bele lamgu fottum ko nyawdude walla ala bele tigi Bibi Balde foti ko yaade walla ala fofo namde e jess mon namdal gongal ngal eko yewte tigi proposition de loi mo Mimi Touré wadi takkide walla bien jiidude président fotan tigi nomede eko wayno ganda kay gollorde kewde kono kay fotani nomede walla bien takkade président walla jeedo don gouvernement Mimi Touré holno jiiru don proposition de loi bele ko riwede makko wadi frustré sabi tigo suti din kongi walla ko proposition de loi podo wadede sabu yeno me Karim Wade e bamum kala saaji walla ben koppereje kewde bieno do nyamama e ko yewtena e Aliou Sall takare président Macky Sall koppereje kewde nyamama hen e ko waynon onon holno jirdon odon al khali ko na dum ko jango on horeje Pastef Ousmane Sonko nodda yeso doyen des juges ko holko mbassi don be Sénégal be don kala ganda kay ko besguli di ganduda tigi ene poti o yaade e dawde e ko waynon fitina woni ko sohla e leydi sabu boyan ko jaltene odon mawlude ganda tigi halifabe diineji ene wayno be kali kambe kala be dutti ko bugge keral kes ko be duttini be dutti ko ye deere e der leydi dum tigi woni ko be duwi dum tigi woni ko panduri jango Ousmane Sonko yaara holko mbassi don be Sénégal holko mbassi don Ousmane Sonko holko mbassi don ngudon lamu leydi Sénégal bandira musibe tedube gasi ha laabi do halirde wonno do ko Moussa Nya to karallagal to caméra to wonno ton ko Chad Walo en jetti ben kala yiben ko be Pindi TV yo jam nyallo